ko adi fofo kalen jigol makko aduno Ceerno Jalaalu Diine Bah walla mbiyen Ceerno Mahmoud Jalaalu Diine o yi aduna ko hitande ujunere temedde jeenayi e capanɗe jeegom e nayyi ɗo nokku biyeteɗo Madina Gounass ɗo tawi kadi innirimo nden inde ko mam makko ceerno mum ceerno makko woni Cheikh Siraji Dine Cheikh El Hadji Mouhamadou Seydou Yobel yo Allah woni mum mo ganduɗen ko kam sinci ngoɗo wuro teddungo wiyetego Madina Gounass e hitande ujunere temedde jeenayi e capantati e jeegom jinnaɓe makko mo eɗen gandi ko ceerno men khalifa men hande yo Allah jutnu gurdam mum nene makko wiyete ko nene Mariama Yaya Seydi Athia e alay sago noon duttoɗen e inde ceerno men de walla duttoɗen e inde makko wiyetende Mahmoud Jalaalu Diine de woni ceerno men Cheikh Siraji Dine yo weli Allah woni mum ina aadani ceerno mum Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu wonde ɓesgu makko ngu ko yalti e makko ko kala ko feeñi e mum e aduna o inniri ɗum Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu e nder hen no wadde kala peeñƴo tawata ko feeñji e inde mum e gooto e ɓiɓɓe Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala innire nden ɗon inde ko ɗum saabi Ceerno Jalaalu Diine innira gooto e taniraɓe Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu biyeteɗo Mahmoud Jalaalu Diine joni garen to banggue jangde makko ñandew inna kanko Ceerno Jalaalu Diine haw heeɓi duuɓi e nadde jangde yonti ko taw omo yara e duuɓi 5 no kala ɓiɗɗo julɗo so natnede jangde alqur'ana gam teddinde konngol Allah jomiraɗo subhanahu wa taala ñande o dalnete e less jaaɗi ceerno ɗo Madina Gounass ɗo ko noon madinaɓe gadori walla jeeyaɓe dental ngal gara ha e less jaaɗi ki dalna ɓesguji mumen ɗo sukaji mumen tindine ɗon caggal num mbaɗane duwaw ko noon Ceerno Jalaalu Diine Bah waɗata nde ceerno mawɗo woni Cheikh Siraji Dine Cheikh El Hadji Mouhamadou Seydou yo weli Allah woni mum dalnimo ha gasni tottimo almudo makko moƴƴo gandaɗo kadi e nokku o on ɗon ko ɓattiɗomo sanne ko baylo o wiyete ko Baba Abdourahmane Mbow yo waɗɗinmo e welo saabu on saaha ko ɗon yareteno yo nawmo to nokku biyeteɗo Abisama ɗon woni ko funnague sara daka wonande anduɓe dakake ene heedi ɗum banggue funnague o wimo sa nawi tottanakamo Ceerno Adama Niang mbiyamo yo jangguinmo o loowa e makko deftere Allah jomiraɗo subhanahu wa taala nden noon taw omo yaara e duuɓi 5 nde Baba Abdourahmane yetti ceerno wimo jiɗmi ko nawana kam oɗo to Ceerno Adama Niang no mbiɗen ni wuro ngo wiyete ko Abisama on o wi ko min yamirma mbiyama min wi yo jangguinanam oɗo jiyaɗo Allah o nanna e muɗum deftere alqur'an karim nde bandiraɓe tedduɓe kanko Ceerno Adama Niang o jeeya ko nokku biyeteɗo Daara Halayɓe e nder falde Podor mbiyen diwan Toro no bandiraɓe ɓurta andirde nde o ari nde ceerno tawi ko omo jangi kanko Ceerno Adama Niang alay sago garten makko seeɗa ceerno wattimo e hoore mum sincanimo gon wiru wiɗum Abisama on ceerno mawɗo wimo kanko Baba Abdourahmane Mbow nawmo ha e juuɗe Ceerno Adama Niang mbiyana kammo yo jangguinanam oɗo suka janguingol moƴƴol saabu o jeeya ko e seereɓe jamanu garowo walla o jeeya ko e seereɓe joguiɓe konngol jamanu garowo bandiraɓe tedduɓe ko e nder jewtitgol makko e musidɗo makko biyeteɗo Yero Silla gandu ɗemɗi yanki wittiyanke to IFAN woni ICAD on hirjinimo e janggude ɗemgal Farayse wimo ɗo e nder leydi Sénégal so tawi a woni ɗo a wawa ɗemgal Farayse gonata ko ɗawato e kumpital e nder leydi Sénégal caggal yamirore ceerno musidɗo o wallimo o jokko IFE o waddi ɗum duuɓi 3 jangu 1993 1994 ha 97 e nder ɗon dumunna o hawri e heblo jaydiyankoɓe e ɗemɗe guindiɗi to sesti o hebla hen hawo dañi seedan fago makko ɗum ni bandiraɓe tedduɓe duñimo e windude deftere men walla mbiyen jayde men wiyetede jayde caafal nde ganduɗen enen kala yaltannode lewru kala lawol gotol hayso tawi oɗo saaha kam higgu nan timi hen kanko Ceerno Jalaalu Diine o windi defte 7 lahdari 4 hadis batuji sunna gooye 2 tijaniya andu diine ma ardi sara e firo alquran karim bandiraɓe tedduɓe Allah jarama on jarama ngam mawninde e teddinirde oɗo ñalawma katante leñol coftuɗo mo miijoji jumtuɗi hono Ceerno Jalaalu Diine Jalal diine jalɗinirgal diine fulo e witto jalbiniri ɗum facciro e labtinde ɗum noon o jarama godol ɗaɓɓirimi ko yomi waɗ yowre tokosere no diine alɗiniri kelmendi pular holko woni kelmendi
kelmendi ko dendagal kelmeɗe rendo hutorto beele jokkodiral ena waɗa jokkodiral ena newo hakkude yimɓe kelmendi ko gane kewal ande gane dentoje jibina ɗemgal kutortegal e nder rendo walla kutortegal e nder coftale fitram golle en ɗem ɗiyankoɓe ene mbiya humpito innama aade e gandal muɗum ɓuri ɗo puccu dogata kelmendi ndi jogui sabu gueɗe kewɗe ɗe innama aade yiyata walla andi alana ɗum kelmendi yamani tawa ko ɗum addi jerodiral manaji ko tubakoɓe mbiyata les synonyme arabeɓe ene mbiya ɗum almutaradifat goto e men foof nde ummi galle mum ena ara ɗo hande yii gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa so wiyanomo yo sifuɗuɓe pular hande waɗat caɗele holno diine alɗiniri kelmendi pular hade men nadde e ndeɗo toɓɓere ena hani duttoɗen caggal seeɗa ƴeewen batte ɗe l'islam addani ɗemgal arab nde tawno ngal ɗo ɗemgal ko kañum suumi diine nde diine o ari ena addi gueɗe kewɗe ena addi coomdi ena addi continue ena addi muhtawa ɗum waɗi waylu wayleji diine adi fof ko addude famamuye keso e nder kelmendi arab ko wiyete mafhum ko tubakoɓe mbiyata notion ko la notion diine addi ko notion keso e nder kelmendi arab won kelme kewɗe godnode ko da adi l'islam kono noon nde l'islam ari nde mana mum dirtu woni ko tubakoɓe mbiyata glissement de sens arabeɓe ne mbiya ɗum insilabul mana islam ari ena addi gande kese jogiiɗe kelmendi mumen tawi ndin ɗon kelmendi ene soomi miijoji ene soomi famamuye keso tawa noon ɗum ɗo kadi jiida e gande goɗɗe kese jogorɗe fuleede tawa ɗen ɗon gande ummi koye ɗemɗe goɗɗe ɗen ɗon ɗemɗe kadi ene jogii manaji mumen eɗen gandi won gande kewɗe pira ene ummi e ɗemgal grec won ɗemɗe kewɗe gande kewɗe ene pira ummi e ɗemgal perse e endo en Mamadou Samba Diop yo Allah yurmomo ya fombo o wi ɗemgal so janggaka jangete so ngal jangama yo ngal irtire doccotte boɗeje binde e jangde ɗeɗo doccotte boɗeje binde e jangde ko kañum alɗinta ɗemgal ko ɗum addani mawɓe men suɓade defte baɗe no Burdi en Hamziya en Duraydi en Daliya en Maqama en Shu'ara en beele eɗen gona daɗɗude yimɓe ɓe ene mbawa famde Qur'ana ko ɗum kadi addani ɓe suɓade defte nahu baɗe no Ajar Rumiya en Lamiyatul Af'al en Alfiyatu ibn Malik en ko ɗeɗo defte ndeni kelmedi pular hanki ko kanƴe goni duttorɗe moftude ko heewi e donateri men e nder duɗe men Qur'ana kuɓɓuɗe ɗe ganduɗa jaydiyankoɓe waɓe no hammeli en hande ene dutto ene kutoro ɗeɗo kelme anani hayto batta pijirloji men sukaɓe sene jima mbiyata sagataɓe ɗiɗoy nder ladde o dari wulli Mariama o dari felli Mariama ɓe jeehi haaɓe kawre Fatumata Binta ene jogii wutte ndelloori ene jogii robbo ndelloori ene jogii misor ndelloori ene jogii jardugal kanŋe ene yarda beeli aljanaji yo Allah waɗ en e yaroɓe beeli aljanaji bandaro jarama ine woni sababu en janggani ɗemgal ɗeɗo defte bindeteɗe ɗe coodaka so tawi en coodani ɗemgal men hay goto arata sooda defte men so tawi en daranaki koye men hay goto arata darano hoore darano en ɗum noon bakkilan ɗen ɗum enen koye men tawa haɗani e batuji tan tawa si en gasdi goto fof rutto e ko wonno ɗum fewani Allah noon yo Allah yoɓtiraji dine Cheikh Alhaji Mo Seydi radiallahu taala anu o waɗani en ko wiyete ko gendi pular walla capital pular hande e nder aduna he leyɗele 17 ina kaala ɗemgal pular e batte hen leydi gotiri ni wiye Éthiopie kaalaw pular ala to mbiɗa andi Éthiopie kono noon gendi pondino Madina Gounass wuro fongono Madina Gounass tawa ɗemgal mum gendi en keewal ko wiyete ko langue national gonɗon wuro e dow leydi he mbiyani sowona Madina Gounass so on ganduɗo yo haalnaka ceerno Jalaalu windi ko waɗi fayida
koye ɗum jinmi settade addinimi janggude ɗum waɗi ko ɓeydimi ha addinimi kiram walla addanimi yiide kiram ni won hen jangguɓe jangde ɓurde luggidde walla ɓurde tampude e jangde min donki famadirde pour wiide ko ceerno Jalaalu ko windi ko vraiment que oɗon wiyeten ni ko comment ko sodorde moƴƴere mbeɗa andu diine ma ko livre de chevet mbiyat ɗum min ko deftere mi heewani serde hen mais amin jewtidi hen e almuɓe yiɗirabam almuɓe taw jangde men ɗe ɓuri luggidde seeɗa addinimi joni noon hamin jeddidiri hen mi yiiɗa wiide jeddi par ce que hamɓe wiyat ɗum ko jeddi amin kalde hen addani miijo wonde wiide beela ɗemgal araɓere nde ko ceerno Jalaalu firti ko ɗemgal ngal ko dañi koye culture par ce que ɗemgal ngal hande ko 4e langue mondial kangal dañi koye civilisation kangal dañi koye culture ɗangal tolniɗo beela ala ko mankata sa yiiɗi firtude so beela ala ko heddoto sa yiiɗi firti ko winda koye arab gadda ɗum e pular beela wonko ala ko mankata e kelmen ndi par ce que ɗum woni joni caɗele ɓumin dañi woni jogoto sa yiiɗi janggude andu diine ma walla yiiɗi janggude deftere wonde alahdari mbo winduno sahay sa foof aɗa majjidiri e almuɓe ɓurɓe tampude ɓurɓe janggude taw kañumen jangi tan koye arbere nde ko pamira koye pular teno woodi mi haalnimon min mbeɗa jangganno pular pirta non diineji goɗɗi pirtaɗe pular mi mbeɗa jangganno kadi no mbimami ni gombo wali fo ewɗo kono ceerno Jalaalu Diine Bah ko windi ko ina jaari settade te mbeɗa sikki min tan rokka fartange yomi setta ɗum kala gonɗo kadi foti ɗum settade ko ɓeydami hen tan ko cooden defte ɗe yo yimɓe mballu yimɓe cooda defte ɗe jablana ɗum ɓe kam fartange minen fedde juɓɓuɗi fedde gostodiral miijoji e juɓɓuɗi almuɓe ceerno Mouhamadou Saïd anniya darade fedde nde ko pour ha yaltinde golle dental ngal e golleji ceerno e projet ji ceerno assemblée général amen min mbaɗi ɗum ko wonani hay yontere Allah waɗi hande ari onon on gaɗima min eɗen golle walle min mbiyata on gawdal yon gandu ko mbaɗɗon ɗo ko minen mbaɗon ɗon ɗum te yon gandune kadi fedde almuɓe ceerno Mouhamadou Saïd mo ganduɗa hoorema gongo min ɓe mbiyata ardi ɗum kono noon ardiɓe ɗum ɓeyden ɗo ceerno Mahamoudou Dem neni koye moɓɓe jeeya Amadou Tidiane won ɗo secrétaire général o koye moɓɓe jeeya ceerno Siraji Bayladen ɗo koye moɓe ɓe wadde minen goni sukaɓe ɓe ko kamɓe ɓe ɗo gardi ɗum mataw noon moɓe so gondi e suka tan ɓe mbiyata suka o yaha siko an wuuɗi softude mbanna min ni e ni mais haqiqa jaati ko ɓe gardi ɗum yon gandu minen e moɗon e gawdal amin jiiɗi so ɗum ɗo ɓenni jondeɗen jewten ƴeewen holno gollodirten ko faya yeeso no tawno golle l'islam ɗe ko pular o l'islam o foof mbawi yadude te min jikkoye amen e moɗon onne kadi on jikkoye moɗon e amen assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu min gandudiri haali min kaldi e pular tawmi ko daraniɗo pular Allah waɗi nden jokkode refti hen ko lappol ngol ceerno Abdoul Aziz Ba wadduno e ceerno Amadou Baro Ba e Mouhamadoul Kabir mi tawi min paari inde mum Allah waɗi on saaha min mballodiri ha cafal tongoɗe tataɓere yalta refti hen nawmiɓe institut monde arabe mbimiɓe mbeɗa yiiɗi Madina Gounas darna galle gandal towɗo mbiyaɓe jogui ɗum Allah waɗi ɗineji men architecte batnoɗo concours de Rome ene wiye Rahim Danto Bari ene jeeya Togo ene ara Sénégal dokkumomi adresse Madina Gounas o yitidino nden e ceerno Bun tataɓel ngel ko tabital pula ko bureau mum e gardogol saaha momin jonta o min joɗidima e ceerno Amadou Tidiane o wi min bisimilla mon Madina Gounas bani min debbo ɓeeɗi ɗo jooɗiɓe defa wan e ƴeyna bubude tawa ande min joɗoto e makko e koye dow ɗum min keɓli Dieynaba Boubou Sow jeehi Madina Gounas hebloyi toon jangguinoɓe duuɗe capantati jangguina duɗa kono jangguina yimɓe capantato ha heddi gotal ngam yimɓe nogas e joyi Allah jarama jaara ene jeeya e sifaji ceerno Jalaalu Diine wondemo jankiniɗo aɗa wawi jaggudemo ɗo henna e bedda jiiya cukalel tokosel jaggama ɗo e bedda fodde ko ene wona heruji sappo oɗon kaala o heppani o heñaki taw goɗɗo nanɗa daari ene heppine yiiɗi yiidemo taw kadi ko haaju makko on doganta taw ko haaju makko on doganta kono noon oɗo taw ko haaju mum doganta o jooɗo jonde maɗa o daro darde ma kono heruji sappo
tawa o haaɓani o heppani ɗum ɗon ko yankinare waɗata noon ceerno Jalali kala ko sifa e makko moƴƴere Allah waɗanimo ko ɓuri ɗum ɗon ko ceerno mi jokkita tan mi ko Alaji Baro ko haalnonani ko ceerno Ahmad Tidiane Ba khalifa oɗo gonɗo ɗo o saabu himmi makko e jangde pular nde eɗon gandi murtuɗo jooɓi en gummima toon gari Madina e yamirore makko ɓe mbaɗi toon batuji ɓe mbayi toon pengɗe ɓe mbayi toon duɗe kanko ceerno o pour pular yo jangge Madina ko kanko itti biyeteɗo Amadou Ba o hokki ɗum passe muɗum o wi ar yahanam murtane janggoya toon ɗemgal ngal ha mbawa garta jangguina duɗe mbaɗaɗe Madina ɗe ko ɗe ne wayno sa yiɗe cembirini nde tiɗiri ni ko on Amadou Ba mo nelno yo ya janggoyo arti addi ɗum e nder Madina Gounass. Assalamu aleykum wa rahmatullah. ko teskade darde ma Goodal gomo daraniɓe nafoore leñol fiilma lefol ngayi saabu a laatima mbarodi daddori addana leñol indema windama e doggol inde ɓen sagataɓe daraniɓe ɓamtare leñol galle e golle e balle ma fof nana e deftere ha naftoro kala yomɗo golle ñon ceerno Jalaalu Diine Bah ko Jalal walla ko jalal ɗen ndiyam koɓeɗe namdi ceerno Jalaalu Diine ko jaam yamo newiɗo korsuɗo ceerno Ahmad Tidiane ceerno Jalaalu Diine ko balluɗo diine jiɗɗo Mouhamadou Almoudo Cheikh Tidiane ceerno Jalaalu Diine Bah ko jaalal diine e leñol mo hono muɗum weeɓani ceerno Jalaalu Diine Bah ko joom timɗe tinde gollotoɗo mo tampani haɓani Alassane Diop cukko koolaɗo kuɓal Goodal mo ari ko ndiyarama ay ha ɗo yetti ɗo jogoɗen waynodirde mbeɗa yafuno on min joguinoɗo micro o eɗen gandi weeɓani jogaade micro way koɗo heɓnede loonde walla darnede damati ko kadda naade ko hultomo kono noon paama noon ni ko aadi ko saaha koko dotta no mbinonomi ni ko noon mbaɗirmi ɗum so wonɓe perkitiɓe men walla wonɓe ko bonnumi hen oɗon jarlo oɗon jakko wona ɗum walla sago men o yafnimo nalankoɓe men wonɓe ɗo ko wayno abousi garɗo ɗo kilo ɗaw e wonɓe wonɓe ɗo en keɓani wawɓe rokkude konngol saabu dental ngal namdade ɗum Allah jarama jarama